بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد إن شاء الله نجوك جنجر ميدن لتفسير القرآن الكريم daga hambal noden o to wa amma shaddu zinnari amma habbugo taadewol iringol hefere kabbata falaysa fihi ayu shahawatin kanyul wala shawa ko irin dum na bandu ma ko nanay beldum majum na kanko hakke wodi ko nanta beldum on dakam majum ko beldum majum kanyum kan ismin shaddihi fa huwa mustaqfin bid-din al-islamiyyi habbugo dum nandita be hefere dum yawnugo diina to ni dina mako kubka noto kanko julbe no be durri be bornugal julbe no durri be tindinago tindore julbe no dudiri nini den o sakken o kanko hawo nande be bornugal heferbe kajodi sey dina man hadin wo huwa kafirun kanko wiete o yankiri wato dina mako o yankiri ko hunde daginde amma do dum kufru amma na kufru gurtinol goddum juldanko. وكل أنواع الكفر أي عبد لقي الله تبارك وتعالى بواحد منها فهو خالد في النار. كلا نونيجي كيف راكو فم فين هون كيف راكو كلو جنقو دينا تو دوم كتوني بي آدم فتي الله ودون دو غوتون درماجي تو أوكم أدوم وطن دريتا نا الله منوي إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. الله يا فتا كتوني وحوتناما تني قد وادي شركو حوتناما بي الله ko awo he wadi hunde wonde latinde fodore fago shirku mana o hose hunde wonde irin bana bude ngatta yake fere be jaabe ko cakkujeji be nuddinaji be ngara ka hurgodi be acca Allah to dum fan majum to goddo tawama do majum o wuri do majum to o do kam o yidata be hinne Allah o duma to nder yite Allah wi innal ladhina kafaru yafni be ka bi jahlin wa bi lahbin wa ghairi wa nahwihi ma min al kuffari banu abu jahlin abu rahabin ko nandi be mabbe nder hefebe sawawan alaihim anzartahum awaggini be mana awazake be am lam tunzirhum ko awagginayi be to sawawan alaihim fotay do mabbe kambe ay inzaruka wa adamu inzarika sawawan la yu'minuna ga Allah yarake windi be noddinta li ilmi Allah tabaaraka ta'ala minhum zalika yarake Allah andi be noddinta kambe be hefebe tan Allah tagi be hefebe no me garta me jodo duniya be hefebe har e maayabo be hefebe wala tan ma fi imanin kambe kam ya rasulullahi ta tamma be nuddina be ngala imanako akbar al-haqq tabaraka ta'ala nabiyahu alla o andini annabi jamako anna haula al-kuffara la yu'minuna abadan hefer efa be nuddinta sawa'un alaihim inzaru nabiy sallallahu alaihi wasallam wa adamu inzarihi fala yu'minuna teedi annabi jo waggina be wolwana be teedi waggina be mere be nuddinta tan bano be to nuddimbe kambe be kefnata ko be bo be hefere be dinta tan lam yaqul sawa'un alayka anzartum am lam tunzirhum Allah wi ay fotay do ma da sai wi sawa'un alayhim kambe won dinta yo wana way an ba in wagginki ma da ko sai wagginki ma wa innal inzara wa adam al inzari laysa sawa'an fi haqqi nabiy sallallahu alaihi wasallam ga wagginki e sai da wagginki na di fotay ha nabiy sallallahu annabi ko wari nan ma munziru ay o baggino yimbe wa huwa yajibu alayhi tabligu kanko yettinke al-wajibi do mako fa in ballaga sawa'un man amana wa man lam yu'min fa huwa musabun to Allah annabi yettini lol mun gal Allah dili dum nda ko Allah wiyam nda ko Allah wiyam nda ko Allah wiya on nda ko Allah wiya on to annabi ko yettini ko lutti se yimbe nuddindo be mo naybo kambe wona barjano ha Allah jagoro dum ma barjarum ha Allah sallu dum go ma kanko man yawta ngenari ma ko ha Allah walakin al kuffara amma hefir alladhina la yu'minuna bi nudinta be sawa'un alaihim inzaru nabiy sallallahu alaihi wasallam wa adamu inzarihi wa hum la yu'minuna abadan hefir be nudinta be nane ma teedi annabi jo wolwa wazina waggina teedi annabi jo wolwai wagginai fu kambe ka yarke Allah windi be nabe nudina be tan allama Allah nabiyahu مقدما أن هؤلاء لا يؤمنون ألا أنني النبي جمود دغا يسو معناه دغا أصلي ما أنني النبي جماعة كتب بفنا بنوبه كم بكم تهدي ولو نبي سيتا ولو نبي مير نبي نوبه ليقطع دامه في إيمانهم كل الله بيتمو وغير بيوغنا يفهم دينتا ngam Allah man ta tammude annabi don tammi ko be silmai
to o raɓɓini ɓe kam jotta Allah wimo ɓe cilmata, to jam o andi ɓe kana ɓe nastoɓe julnanko. fala ya qawlahu mislu ma wa qali nuhi alayhi salam, ngam ta ko fe'ani annabi nuhu fe'ano annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam bada ma makasa alfan illa 50 aman, ɓawo joɗake duuɓi ujunere sai duuɓi 15 o ngala, mana duuɓi 995 annabi nuhu joɗi. o hiya ilayhi, ɓawo timmini duuɓi o andama nuɗɗinoɓe ɓe nuɗɗinta, kanko oɗon tan ɓe nuɗɗini tan oɗo waɗi ka wazagoɓe, oɗo waɗi ka waggingoɓe har sande wawi duuɓi 995. sai ɓawo ɗon Allah wiyata mo innahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana. andu fakkero nuɗɗime joni to ɗo wara ɓeddotoɗo, to daga aran Allah hollunoɓe wimo yimɓe ɓe fana ɓe nuɗɗinoɓe, na heɓi ko keɓuɗata to wara ɓeddotoɗo, na ɗon kadda sai o waɗa dabare mako be do'aji mako, to o andinaka sai nde duuɓi man jotti bannihi duuɓi 995, nden Allah wiyatamo to fa kerol ɓe keɓuɗa ɓe ɗum kamɓe tan, a metta heɓugo goɗɗo. bada mo qasati shada'idi, ɓawo o yari boneji o waɗi ka wolwangoɓe oɗo waggina ɓe, akhbarahu llahu tabaraka wa ta'ala bi hadha, nden Allah andinimo kerol ɓe o heɓi ɓe o metata heɓugo woɓɓe. to ni nam fa nabiyyu sallallahu alaihi wasallama مقدما أخبره الحق أن هؤلاء لا يؤمنون لئلا يرمى في إيمانهم. النبي صلى الله عليه وسلم فهمتنيمو أندنيمو بيرو هيفر ويتا به إلى أبو جهل أبو لهب بن كونان be fana be no be gammajo ta o tammo ma nuddingo mabbe nay o siwti kambe kam o andi kambe kam wacha wolongo ma do hala dina man dinabe jabay kam. wa nuhun lamma allamahu Allah tabaraka wa ta'ala anna qawmahu la yu'minuna da'a alaihim bil halaki. annabi nuhu man de wari duuɓi temedde 995 on Allah andini mo wimo to fa yimɓe maɗa nuɗɗinoɓe kam timmi ko lutti nuɗɗinta, no waɗi na sai o do'ani ɓe faɗɓe halkana ɓe kalkena ɓe fu bo Allah halki ɓe. to ni wannabiyu sallallahu alaihi wasallam lamma alima anna qawmahu la yu'minuna ma da'a alaihim li annahu nabiyyur rahmati. amma annabiyu sallallahu alaihi wasallam nde Allah andini mo ɓeɗo hefere e nuɗɗinta, waɗa o waɗi du'a o wi Allah halka ɓe pat maɓɓe ba halkiri yimɓe annabi nuhu. ngam ko waɗi hanko annabojo hinnayi e o wiya Allah halkoɓe so sakkini ɓe tan, o acci wazagoɓe tan, amma ni o do'anaki ɓe do'a kalluka. ngam Allah wi'imo wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah wi min wulama sai ngam latoɗa hinne tagefuji. Allah tabaraka wa ta'ala asbata fi hadhihi al ayati anna inzarahum wa adama inzarihim sawa'un alaihim. Allah o andini o tabitini nder aya kaɗo o tabitini nder aya kaɗo ɓeɗo heferɓe ɓe silmata ɓe wagginkiɓe e soyde wagginkiɓe fu ɗum fotay, mana ɗum fotay ha maɓɓe na fatata na ɓe silmoɓe. wal kuffaru asbatu ala anfusihim fi mukhadabatihim li nabiyihim hudin. heferɓe annabi hudu ɓe tabitinani annabojo maɓɓe ɓe ɗon bolda be mako, sai ɓe mbi'atamo sawa'un alayna aw azza am lam takun min alwa'izina. ta yiɗi waza ta yiɗi ta waza mere min kan namin tokkotoɓe ba. na yiɓe ko ɓe laɓɓinani annabi hudu bo ɓe tokkatako mo, amma fu nde na Allah wimo ɓe tokkatako na ayo tammoto e goo ɓe nuɗɗinay. to fali hadha jawwazu fil akhirati juzu kay fali hadha juzu fil akhirati lamma urkilu nara isbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. kanjum waɗi sai ɓe mbarja iri konngol ngol ɓe mbi annabojo maɓɓe iri magol ɓe mbiyete ñande darngal bo. to ɓe nasinama hiite to ɓe ɗuɗɗini wokugo sai Allah wi'a ɓe isbiru aw la tasbiru. na on mbino annabojo mon to yiɗi o wazo on, to yiɗi o acca on ta o wazo on nuɗɗinta, to hande bo muñane hiite nge, to on giɗi muñon, to on giɗi ta muñon mere hiite ka wattatake sanjatake. kama qala Allah bano jomirawo wi innahu sawa'un alayhim inzaruhum wa adamu inzarihim. wato wagginkiɓe sonede wagginkiɓe fu ɗum fotay ngam ɓe nuɗɗinta. allamahum fil akhirati anna sabrahum wa adama sabrihim sawa'un. kanjum waɗi ha darngal man bo ha lahira man bo to Allah waɗi heferɓe nder yiite, to ɓe ummake ɓe ɗon bokana Allah, sai Allah wi'a ay muñal maɓɓe sonede muñal maɓɓe fu ɗum fotay. mana ba ɓe jaɓo ɓe sallino ɓe mbi ko ɓe gazama ko ɓe gazaka ɓe nuɗɗinta, to jonta ɓe nasti hiite. Allah wiɓe to hiite ngeni waɗa wattutugo, to ɓe giɗi ɓe mboya, to ɓe giɗi ɓe jeeɗo, to ɓe giɗi ɓe ngaɗa no ɓe ngaɗi fu hiite kam ni ɓe gurtata konge. wa qalu bi anfusihim
to kanjum waɗi kamɓe ɓe horaɓe heferɓe ɓe mbi sawa'un alayna ajazina am sabarna ma lana min mahisin nder hiite man nde Allah wiɓe to hiite kam fa to ɓe giɗi ɓe muña to ɓe giɗi ɓe acca to kanjum sai kamɓe man ɓe horaɓe sai ɓe bolwi ɓe mbi to jonta kam fa to yiɗi ɓe kultora ɓe ngaɗa ka wokugo to ɓe giɗi ɓe muñana bone hiite mere malana min mahisin ɗe horde wala daga accuki hiite nge mana nge kam nge hisatake yariki nge nastama liannahum qalu ngam ko waɗi ɓe mbi'ino sawa'un alayna awa asta am lam takum min alwa'izina to ɗon nawa hefere annabi huudu tan kala kefere mo duniya fu konngol mako nandi be konngol yimɓe annabi huudu kala kefere fu oɗon wi'a annabojo mako fota yiɗi wasamin ta wasamin noɗɗinta to kanjum waɗi to ɓe nasti hiite bo Allah wiɓe to giɗi muñon to giɗi ta muñon mere hiite ka fasata to kanjum kamɓe sai nder yiite ma sai ɓe mbiya to ɓe bolwa saka maɓɓe ɓe mbiya to ɓe giɗi ɓe kultora ɓe ngaɗa ka wokango Allah to ɓe giɗi bo ɓe muña mere wala hiite kam ni wala faɓɓitata to ni Allah wi kamɓe hefere ɓe khatama Allahu ala qulubihim jomirawo yadake takki ɓerɗe maɓɓe ɗaba alayha jomirawo takki ɗe wassa o saga o holɗini takkugo fala yarkuruha khairun nasata ɓerɗe maɓɓe kamɓe heferɓe wa ala sam'ihim gishawaton Allah waddi maɓɓode maɓɓe nanɗe maɓɓe mana noppi maɓɓe nawai ɓe nanata amma ɓe nanata gonga ko ɓe nani ka bo ɓe jaɓataka kanjum wonta mawadi ahu Allah takki nokkuje ɓerɗe nokkure ɓernde be nokkuje nango hanjum noppi maɓɓe fala yantafi'una bima yasma'una min alhaqqi na ɓe nanta gonga ɓe ɗon nana ka kala wolo ɓe ɗon nana go ɓe naftotako ka to goɗɗo to nanai hunde o naftotako nde fote bo o nanai nde wala absarihim gishawatun ha jonta Allah waɗi maɓɓode maɓɓe gita maɓɓe bo ɓe ngiyata nawa ɓe ngiyata ba ɓe ɗon giya amma gonga on ɓe ngiyata giɗa on Allah waɗi maɓɓode fala yubsiruna alhaqqa ɓe ngiyata gonga to ɓe kollama gonga ni ɓe jawataka walahum azabun azimun yangada makka wodani ɓe yangada makka wodani ɓe walaqad zara'na li jahannama kaseeran min aljinni lahum qulubun la yafqahuna biha ɓe ɗon mari ɓerɗe amma ɗe famata gonga walahum ayunun la yubsiruna biha ɓe ɗon mari gite amma ɓe ngiyata gonga to hunde na gonga kam ɓe ngiya ɓe jaɓai amma to gonga wari ndaka ɓe ɗon ngiya ka ɓe jaɓataka walahum azanun la yasma'una biha nda noppi na waɗi ngala ɗi ɗon ɓe ɗon nana bo amma to ɗum gonga ko ɓe nani ka ɓe kurataka to nde ɓe kurataka warti fotai ba ɓe nanai ka Allah ulaika kal an'ami ɓe garti bana dabbaji bal hum adallu kaɓe ɓuri ma dabbaji majjere dabbaji kana andi ko nafata ɗi amma kamɓe bo ɓe andi ko nafata ɓe gaɗata ɗum walahum azabun azimun yangada makka wodani ɓe qawiyun cembirka da'imun ndumi ka huwa naru kanka ɓe teyite al azimu diddul haqiri do wi azabun azimun yangada makka ma pindiha to ɗo wi'ayi yangada diddu jawni ɗum hunde to wiyama mawde nde bo yawnide tawi jawnigel kam seɗɗa mawde bo mawɗum kama annal kabira diddu sangiri bano to wi goɗɗo mawɗo na o fotata be ɓingel famarel wal azimu azamu min al kabiri wi'ugo azabun azimun to ɓuri wi azabun kabirun azimun ɓuri mawnugo hadha al azabu azabun shadidun ɗo ɗum yangata sha'atuka Allah wolwata ashaddu min kulli azabin ka ɓuri kala azaba satugo ngam hadha fi haqqil kuffari ha haqqe heferɓe yangada ka ɓe gaɗete ka wala yangada yettika Allah ɗon mari yangadaji ɗuɗɗi amma yangada hiite lahira ɗum yangada kawtuka kala yangadaji fu kala yangada Allah yangitata ɓi adama fu ko yangitata ɓi adama ha duniya ko masiboji bala'oji ɗi Allah man taski ɗi pat o lowi ɗi nder yite man to goɗɗo o nasti yite ni to o nasti nokkure nyawu o nasti nokkure weelo o nasti nokkure tampere o nasti nokkure kulol o nasti nokkure kala ɗi pat ɗon nder mage kanjum waɗi ngewi yangada mage ɗum yangada catuka wona dala film to ayi ayaje hefre timmi kanje ɗiɗi wona dala fil munafiqina aya ngaro haka jippake dow munafiki en to hamɓe munafiki en sende ɓe ganna ayaje 14 to Abdullah ibn Ubay ibn Salul anko mawɗo munafiki en man Abdullah ibn Ubay ibn Salul kanko mawɗo munafiki en to iri mako be tokkal mako kamɓe ayaje garoje ɗe jippanto wa ashabi e sahabo e mako bana tokkiɓe mo
kanu idza ataw ila almuslimina to ɓe ngari ha julɓe kamɓe nafiki'en qalu lahum sai ɓe mbiya julɓe nahnu ma'akum ayen ɗon gondi minon ma min julɓe ni ɓe mbiyata. wa idza ataw lil kuffari to ɓe ngari ha heferɓe yaquluna sai ɓe mbiya heferɓe nahnu ma'akum min ɗon gondi be moɗon en ɗon gondi wala ko ali min be julɓe. ay ɓe garti kamɓe kam ɗemgal hutoru e ngal ɓe sindal mana ɓe garti lice maɓɓe ɗiɗi wakkere julɓe maɓɓe ɗon kolla ɓe keɓa ɓe laato ɓe andaɓe ha julɓe ɓe laato bo yimɓe marɓe goninta ha julɓe se koti ha hefere ma bo nonnoon. se akhbara alhaqqu tabaraka wa taala alayhim e jomirawo hokki habaru maɓɓe o wi wa min annasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri wa ma hum bimuminin wa min annasi man yaqulu amanna billahi bi o min nuɗɗini Allah wa bil yawmil akhir min nuɗɗi ñalawmaare ragarere ay yawmil qiyamati min annasi oɗon nder yimɓe o wi o nuɗɗini Allah o nuɗɗini ñalawmaare dargal summiya bil yawmi nde innitama ñalawmaare kayre yawmal qiyamati li annahu akhirul ayyami ngam daga maare wala ñalawmaare metata e jemma metata wara seyni ha ñiɓre won ñiɓɓuɗum tan ha jengol woni ɗon jengol tan mana kayro ragarere yawmil akhir ñalawmaare nde ɗum wiyata ñalawma hande ñalawma jemma waray daga to dargal darake timmi to wala haala ñalawmaare wonde fuɗɗita wara li annahu akhirul ayyami ɓe ɗon mbiya ɓe nuɗɗini Allah ɓe nuɗɗini ñalawmaare ragarere to ɓe feway Allah yo ma hum bi mu'minina na ɓe nuɗɗinɓe ɓe nuɗɗinayi ru'iya fihi ma'ana man wigo wa ma hum bi na en ton o wino man yaqulu goto ko billahi wal yawmil akhir so wa ma hum to hum ɗo ɗon bo hotani ma'ana man yaqulu man na o goto e wodi wi'oɓe hanjum o wi amanna billahi e wodi wi'oɓe nuɗɗini Allah nuɗɗini ñalawmaare ragarere amma fana ɓe mu'minin ɓe nuɗɗinayi toni yukhadi'una Allah ɓeɗon kamɓe hayyugo ɓeɗon esta Allah wallazina amanu ɓeɗon esta bo mu'minin mana ɓeɗon toño Allah ɓeɗon toño mu'minin ɓeɗon zambo bi izhari khilafi ma abdanuhu min al-kufri ɓeɗon bangina ko luuti ko ɓe shaawi kefera ko kanjum ɓe shaawi amma to ɓe bangina sai ɓe bangina juldanku to wangingo juldanku ɗo ɓeɗon giya ba ɓeɗon esta ko ɓeɗon ƴoyra mu'minin ɓeɗon ƴoyra Allah bo wato wala mo andani ɓe ɓeɗon mari gese ɗiɗi Allah wi wa ma yakhda'una ko ma yukhadi'una ko jangirama liyarfa'u anhum ahkamahu dunnawiyata ko waɗi bo ɓe mari ɗemɗe ɗiɗi ɓe giɗi ɓe gerɓana hoore maɓɓe kiitaji Allah ɗi Allah hiiti ha duniya ɗo na Allah wi to goɗɗo na Allah o kefero ni o koneteɗo to ɓe kew ɓe kesa honego nda ɓe kolli ɓe nuɗɗini Allah to nden imaji fu to waɗi kaza o muminijo na kaza heɓay mo to waɗi kaza o kefero na kaza heɓay mo to waɗi kaza o kefero kaza heɓay mo to sai ɓe ngara ɓe ɓaroro kalimatu shahada alhaali bo na ngol wala nder ɓerde maɓɓe to ni wama yakhda'una ɓe estata illa anfusahum koye maɓɓe ɓe estata li anna wabala kida'ihim rajiun ilayhim ngam masibo esto maɓɓe go ɗon hoota ha maɓɓe fa yaftadihuna sai ɓe shemta wodi ñalawmaare nde ɓe garata ɓe shemta yeeso kala tagdi Allah de Allah tagi fuu Allah moɓindi waddini sai ɓe gurtondaɓe ha sai na ɓe moye fu ɗon yiyanoɓe baɓe julɓe sai na ɓe julɓe toni fa yaftadihuna fi duniya ha duniya ɗo ɓe shemtay beɗɗi la ilahi nabiyahu ala ma abɗanu Allah ɗellitinay annabijo muɗum ko ɓe cuuɗi ko ɓe shaawi ɓe cuuɗi ɗum annabijo ka ɗo andi sai yimɓe luttuɓe on anda yowwa wo yu'aqabuna fil akhirati to ɓe ngari lahira bo ɗum bo ɓe jangite to ɓe ngaɗama nder jangata ko moye andi nane maɓe heferɓe to ayi ɓe shemti wa ma yashuruna amma ɓe anda kamɓe ma yalamuna ɓe anda anna khida'ahum li anfusihim estongo ɓe garata ɓe ɗon ƴoyra yimɓe ɓe ɗon esta yimɓe ɓe ɗon kolla ɓe ɗon esta Allah ɗum hoore maɓɓe ɓe gaɗanta wal mukhada'atu huna min wahidin wigo yukhadi'una Allah ɓe ɗon estotira be Allah mufa'ala bano kamɓe ɓe ɗon esta Allah Allah ɗon esta ɓe Allah estata goɗɗo yowa kamɓe ni ɓe ɗon toño ɓe ɗon esta ko'e maɓɓe yo ɓe ɗon kolla ɓe ɗon esta ƴoyra Allah yowa amma ɓe anda hoore maɓɓe on ɓe gaɗanta kanjum o wi laysa ala babihi na ɗum mufa'ala o waɗa kamɓe tan gaɗi kidawo Allah kam wala kidawo ka aqabtu lissa
bano wigo mi tokkake gujjo tawi a tokkake gujjo weta a tokkake gujjo bo tokkake ma a anni tokkimo amma non ka wawlita ha arabiya sai bi a aqabtu mi tokkake mo gada to na mi do tokkotiri be mako bana mi tokkimo tokkiya ay wala wa zikrullahi innugo allah yukhadi'una allah do fi yukhadi'una allah do tanwihum bil muslimina dum beddanki julbe daraja ngam allah hauti inde mudum be mabbe o yukhadi'una allah sawi wallazina amanu waddugo wallazina amanu bila do inde allah do bedani julbe wo daraja li'annahum haqiqatan ka inna ma yukhadi'una al muslimina ha haqiqa kam julbe on be esata julbe on anda no be gontira allah kam na andi ja'ala allah mukhada'atan al muslimina bi manzilati mukhada'ati allah tabaaraka wa ta'ala jomra wadi esto esata julbe do se allah wi a be don esta allah man allah kam esata ko to kambe do nafikin be fi qulubihim maradun be don mari nyaw nder berde mabbe shakkun wodi sekugo dina kan badde jabay ka woni faagun wodi nafikaku wato holla na ko sawi holla hunde fere na ko sawi ko sawotiri fere ko wanginta yasibo fere fo ho yumridu qulubahum kanjum nyawnata berde kanjum berde ko de nyawde be nganya ko be ngidi juldan ko wada ka fawgo gada be don gebo juldan ko fa ayeso to berda tumde don der mittam beram der sono der nyaw allah wi to fazadahumullahu maradan allah bedani be nyaw bima anzala ngam allah don jippina min alqur'anil karim min alqur'ani kay ko allah jippinta dum qur'an dum don beddana be nyaw ngam be gida qur'an man da wada ka jippago to ke waro man darne to allah bo don jippina do wala bo yakeji mabbe likufrihim bihi ngam be kefnake qur'an den be jawaide be gida ko jippoto ko qur'an jippinta sakkuma sifaji mabbe kambe nafikiyen hadha almaradu yuhtamalu yahtamilu an yakuna hissiyan wa ma'nawiyan nyawdum allah wi don der berde mabbe do ko ma nyawdum dum laato dum hissinkeju mana gi'ete dum ta yimo ni a fotti ma ko ande hoore mala o wodi da ko billata mo ha berde mako ay berde mako man de don sukki de don billi ta yi goddo to don der damuwa ni a hefta to ni aw ma'nawiyan ko bo bi'en a dum ma'nawinkejum to ma'nawinkejum bo do sawode hunde mako wala andor sai kanko fi qulubihim shakkun wa nifaqun nder berde mabbe wodi sako wodi nafikare wa hadha maradun ma'nawiyyun sako e nafikare hanjo nyaw dum mana yowa har dum wanga ha yeso goddo hefta bo kanjo te hissiyo giete dum aw maradun haqiqiyyun ko bo hanjo yete dum berde dum hanjo yete nyaw haqiqin ke dum li anna ziyadat al iman wa quwwat an nabiy sallallahu alaihi wasallam wa zuhurahu da'ima alladhi yazadu shay'an ba'da shay'in alima qulubahum atafsara ka annahu maradun hissiyyun ngam beddaki imanu ko yimbe don ngari kanasugo julnan ko bo labdum gongara jom sahaba don ngari ka beddago do annabi jogo do sembe mun do wari ka beddago o do wanga bo do bedda o do jalo hefere ko nde bo banni nafiki ngeta mo to dum hanjo woni ko beddata wato hunde beddore nder wari ka beddaki yeso nde weti fu dum alima qulubahum kanjo woni ko nawnata berde mabbe hatta sara ka annahu maradun hissiyun har ma nyaw mabbe warta ba nyaw labdu giete dum e du warta nyaw gangu gietego mana be nyawi nyaw amma nyaw labdu giete dum allah fazadahumullahu marada allah ka wada ka beddango be nyaw bi inzal qur'ani jippinki alqur'ana ko ande qur'an jippoto jangay bo sifaji mabbe to jangi bo be andi dum kambe bi inzal qur'ani wa ziyaratil imani allah bo bedday nasobe jullan ko bo gongarajum ngam nafike ngada ka yugo ko ngani wa quwwati shawkatil muslimina dem bo gi'al julbe ngal do sembida mana julbe do ngari ka beddugo sembe be don sembida berde mabbe sembidi dem bo dudugo ma do sembida wa zuhuri nabi sallallahu alaihi wasallam numma bo wangugo annabi jo do bedda wangugo duniya fu don nanamo kay bo be ngida annabi jo no andema aw fazadahumullahu du'a alaihim wa bo bi fazadahumullahu maradan do du'a allah warabe allah beddam men nyaw allah beddana be nyaw ko lati dum helato hikaya kadin allah yazidu maradan allah beddam be nyaw walahum azabun alimun yangada nauna ka wodani be mawlamun nauna ka mana yangada markana walla nauno habandu be adama kanka tabitani munafiqen be ko wadi bima kanu yakzibuna ko lati be don pewa be kolla annabi jo yimbe kolla yimbe hunde fere na ko be gontiri wobe bo jangere bima kanu yukazzibuna
ɗon bo ɓe ɗon pewna annabijo, ɓe ɗon pewna qur'anu, ɓe ɗon pewna dina Allah. Bi qira'ati warshin hanjo yukazzibuna wa yakzibuna bi qira'ati asmin, qira'a asmin bo yakzibuna ɗon bo ɓe ɗon pewa. Wa idha qila lahum, to kamɓe nafiken ɓe mbi'ama haula'i ɓeɗo nafiken ɓe mbi'ama la tufsidu fil ardi, ta ngaɗe boronda ha leddi, bil kufri e hefnanaki Allah, watta awigi e faddaki yimɓe anil imani accuke noɗɗinki Allah. To ɓe mbi'ama acce boronda, acce kamɓe nafiken, acce bononda, ta kefne nasse dina nastol lamgol bongol, nden bo acce faddago yimɓe accugo imanu, ngam nane mano ɓe gatta to goɗɗo wari wiɓe yahay nasta juldanku ha annabijo sallallahu alaihi wasallam, sai mbiya ko a yahima, ko a yahi a tokkake mo mere, kanko ma hunde mako wande hunde taƴore, ñande e taƴi ka ha toye gonɗa, accu tan an kam ho joga ha jogi, sai ɓe kaɗa yimɓe nastugo juldanku. To ni ɓaalu to ɓe mbiyama ta ɓe ngaɗa bononda ha leddi, ta ɓe ngaɗa ka haɗugo yimɓe juldanku, qalu sai ɓe mbiya kamɓe nafiki en innama nahnu muslihuna, ai minon kam min wo'inoɓe na min wonnoɓe, wa laysa ma nahnu fihi bi fasadin, way ko ɓe kuwata ɗum na ɗum bononda, sai ɓe mbiya kamɓe ko ɓe kuwata ɗum kuugal bongal na ɗum bononda. Yaquluna ɓe ɗon mbiya innahum muslihuna, ɓe wo'inoɓe, wa inna alladhi yaf'alunahu innama huwa mudaratun ma'al kuffari, ɓe mbiya ko ɓe ngaɗata ɗum ɓe ɗon ngaɗa ɗum ngam ta hefeɓe ngaña ɓe narra be hefeɓe man. Alhamdulillah, wal ilmu indallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.